Ɗum tigi, kono noon sago amin, min futto law. Gasa ɗo janngo ma faɓɓi janngo. 4 millions on jonnaali mo avance on taw ka? Min jonnaali mo. Gasi jooni, janngo mi ara mi fuɗɗo golle ɗen. Addoɗon avance o. Janngo si Allah jaɓi. Kono noon on gase ko minimum hay so ko 1 mètre 50 ma 2 mètres. Si mi jonna avance. Non, baaba. Min, ko mi woowi, ko mi henndo avance si mi fuɗɗo gollude. Awa, on golla min si henndo ɗum. On faami? Min si ɗa hooli ko gollidete, ko gollide. Si a hoolaaki ko gollidete, ko woɓɓe no hoolila, mi yaha mi gollida ɓe, mi hooli ɓe. Min ko noon mi wayi. Min mi yiɗaa ɗiya artan. Kono noon, janngo na on fuɗɗo gollugol ngol. A nanii ko mi yewtuma ko an kadi? Mi faami. Eyo. Anndi min, anndi sa yo no woni ɗo ni. Ɗum mi yewtam, ko ɗum nde ñande mi yewtuma. Min ni aduna on hulɓinike. Ono aduna on. Eyo, pop, pop. Saa'i mo fewnɗen on le ɗo, saa'i mo fewnɗen on ni. Woni ka njanku, ka njanku e yiite. Fiyon. Pop. Mi faamata on pular mon. Njankun e yiite, ko ɗon aduna on sutini ni, ko ɓe wi ka liiƴortu. Ɗon keɗen ka liiƴortu, ko goɗɗo si ñande wiyete ni waɗa nder to groupe. Woni anndaaka. Miɗo ninsi, miɗo ninsi. Allah tan mi ninsirni janngo. Machallah. Allah. Aduna, aduna. Allah dandude aduna buɓɓaade moko ba. Ɓukkutuɗo ko maaya. Jooni, ko jiwo mi fotti e mum. On jiwo ƴetti kaalis jonni mi, mi miila kaalisiji ɗin, mi jaɓi, mi yehi mi ɗowtoyi mo, mi humani mo dewgal kanko e goɗɗo. Hakkunde en e Allah, ko ninsande nden mi wonde e mum ni. Aɓe no jongo jombaaɗo, ka o jombaaɗo? Eyo, ko jombaaɗo. La hawla wala. Min noon mi anndude ko jombaaɗo o tawi muutike. Tawi gonga e nekkile ala. Mawɓe si dungu tawi on ɗo fajjete la hujja. Ay, parce que ɗum ɗo ko nambara waɗɗum ɗo. Subhanallahi. Mi wondi e mum ni hannde hakkunde en e Allah. Si a wowli, si a wowli. Ɗo ɓay tun Allah waɗi a ari e jam. Aduna, ñande ñalantande wi'uɗa lan, an hiɗa faala golle fii e wallindire mi bonkete. Mi nani. Joni ɗon ko, fanko ami wowla. Joni mi heɓanay on boobo mum. Mi faalaaka ɗum. Ko min anndi ka iwruɗa. Jooni non, a sikki ko min wonɗa waɗde jamfa. Jamfa ko jeego, jamfii ɗon tati, jamfa ɗon tati. Jamfa ɗon non ɗin tati ko moƴƴere e hulugol banu Adama e ŋalaw. O ŋalɗa, kono hara o huli banu Adama dey. Hara kadi o ŋalɗi. Awa, Adama Sira, aduna a gollata, hay ƴoogugol mi ɗowtete. Hey! Hay ƴoogugol mi ɗowtete. Ka duus en yaaday. Adama Sira, a sikki ketti e Malin, ɗa ƴoƴi. Mi haalante noon, si le arachide e Malin, haa la terre aussi e Malin. C'est-à-dire, si tigaaje ɗen wii no ƴoƴi, ko leydi ndin ɓuri. Ɓay ko ɗon wonti tiga buy, hari ko wootere waɗa toon, ma ɗiɗi, ma tati. Jooni noon, hadde mi haalna on. A woli mi jaɓata. Sa inni ka sowiɗo. Awa hannde a mbulete paase ɗa. A wonta jooni mbulaaɗo paase, a nani? Sa wowliti ɗo ɗum, si a wowtani lan ɗin, hara a wowtanan ɗin. Na ko sikkuɗa ko. Mi tawi pangala pas. Pas. Immo naaten. Ɗo jooni ko noon. O yaltinta en ko e fof. Après naaten. Mawɗo on memminike. Kiikalaajo on kadi ƴoƴi. Nani? E yo goreɓe ma ɓen ko wi ko ta jooɗano kiikalaajo. Awa hikka a walanto lan. Immo naaten. Kiikala ƴoƴi. Hey! Yo! Wono faala baatayaagal. O wuppa yo paasa. O weƴƴita danki ɗin law. O ngala o waalo. O waalo tracé ngo woto. Maɗa ñemu si. Ay ka suudu. Mi haaja kay ɗum. A bamboto. A wari. Sa waalaki, hawtete. Yo. A naye, a waalata ko. Awa may. A townay, en towni ɗe pippi ɗe. Townu. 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 Mboɗu ɗon. Townu. En himodi. Dewgal humanooma. May. Voilà. May. Koko. Ibrahima. Ibrahima. Hombo? Eh, yattiga. Noddi ɓe ma ɗo wara. Neɗɗo welani. Eh, geɗuma. Way, way. Tanala. Ay, noddi ɓe ma fella da yimɓe noddi ñam. No welani moƴƴani. Ay, jumle ɓe ala. Hombo? Ene ɓe ma. Ousmane, Ousmane. Ene a fala ma ɓe, kono waɗi? En fait, hey, wonde waɗa problème on fof. O maayi. Ala. A wari lan ɓe nen, kono waɗi? Andita ɗo, yila mi immi mi yamiri ɗo ɓengo yo yawto maɓe makko ɗo. Gila o yehi, hay joni. Wala mo nodduɗo woni ka o artani. Tanti téléphone o ha mi ronkimo ɗaano. A yiyana ka ɓe, ay, ka onno ka bureau makko. J'ai tout fait, mec. Écoute, j'ai tout fait. Ko famata, on gila o hollindiri lan e bappa makko, hay joni toɓɓali bappa makko yitol kawde. A faami? Giba o hollindiri on le premier jour. A toɓɓali mo hitere. Bappa makko, mo wondi on e mum. A faami? Andita Ousmane, gila mi ƴetti ɗe gorooje na'i ko mawɓe o. Imi toɓɓali bappa makko. Ami, ko ange mawɓe makko ɓe yiidi ka, ko ange bappa makko yiidi ka, ko ange goɗɗo yaadi. Yilan mo wondi on e mum o hollindiri lan. Bappa makko, ɓen kadi, ɓen ɗon fof mi yiidi ɗon. Ko ɓen o hollindiri lan. Annda noon hay e gooto kadi ko famille makko, mbaadi ɓe. A faami? Mbaadi ɓen ɗon, mi annda hay e gooto. Tawɗa lan ɗo ni wiyete nder leydi ande ɗon. Ɗum no soñjude la moƴƴan. Ibrahima. Wallahi. Ibrahima. Ibrahima. Ko an e hombo naɓi on goro? Ko min e makko Adama Sira. La ilaha illallah. Min e o yaadi. An ɗa waawi yawde jomba jiwo, a annda fayi makko. Ɗa anndi koto makko? Ousmane, Ousmane. E jaabo question am o. Jaabo lan. Ɗa anndi fayi makko? Sina baɗi ɓe ɗo mi hollindirla. Bappa makko. Ɓen en fait. Ɗa anndi koto makko? Goto mi annda. Hiɗa anndi yaayiraawo makko? Annda yaayi makko. Hiɗa anndi ko iwri? Kala ko mi haalanma Ousmane, hara Oh, jaabo lan, jaabo lan. Kala ko mi haalanma hara mi fenni, wallahi. Jooni a annda miñan makko, a annda koto makko, a annda bappa makko. Min miɗo anndi si on mari koto, parce que elle m'a rien dit. Le fait, elle m'a rien expliqué à part son nom. Tu comprends? J'ai pris les couleurs avec. J'ai envoyé sur son nom. Yewtan pulaar. Yewtan pulaar. Ɓernde ma nde mi ƴawini ni, kono a wattanano illa moƴƴa, jippinaami doy, yewte. An a ƴettay haɓɓere goro, yaada e goɗɗo. Yaada e goɗɗo ni tun, an iya jiwo tun ka hoore travaux ina aɗa faala mo dewgal. Hara o humaali fuu si waɗo mariage ton, inna parce que tu viens de France. Hein? Mawɓe goo kay, min no expliqué na sifa ɗon ko min gollira dow ga. Ka chantier ko mi wurmi, ay, mi tourniri. Ka chantier ni, ko mi wattata ka chantier to min mi rew ɗon mi ñaama. Si mi feƴƴa. O jiwo goo arɗo e maɓɓe, ko jombaaɗo. A faami? O arɗo e maɓɓe directement o haalani ɓe. Ah, baabe mi ɗo faala e walla. Ko daneejo? Mi annda. Ena no sembi. Eh, ono, min mi annda, ɓe expliqué na Allah mi yiyal jiwo haa hannde. Non, on ɗo na jombaaɗo ɓe. Eh, ono, na fii ma, Allah. No anndi, ɓaya inni ko jombaaɗo quoi. Min jooni noon habbo yewten. Wala yewten. Jiwo on, o jiwo on ari e mawɓe. Inni mo baabe walle lan fii o ɗo e jomba. Ah, ɓen kamɓe kadi o, ah, ko ɓay o yano mari mbuuɗi. Ɗon kadi dewgal. O yani ko jombaaɗo. Eh, o jiwo ko jombaaɗo. Ɗum jooni mawɓe expliqué lan, min mi rew ɗum mbiya si madame ma non, ah, mi ñaama si feƴƴa ka suudu. Ɗo waɗi ko men célibataire. An kadi a yorni lan hoore ɓuri ko yorno kadi. Mi alaa e faamude ɗum fof. Billahi. Enen, o ko jombaaɓe tigi ɓe wi. Ibrahima, en mi yehi. Ko jombaaɓe. En mi yehi. Ɓayna, ɓeɗo laawo moy. Ka hen haɓi ene kadi. Ɗo lanni. Fini de sortie. Y a pas de moyen, y a pas de moyen. Bon, ça va. Voilà. O lanni, ɓii Adama kira on woltaaki. Golle. Goreeɓe am. Sa wowli. Goreeɓe ma ɓe min nimata ɓe innu ya jooɗano la, yo ɓe innu ya walano la. A anndi, hannde kadi ɗo ko ton pied, mon pied. Si tu sors, je sors. Sa tippi, mi wattay. C'est ça. Hannde kadi Adama Sira yaata. C'est ça, Adama Sira, tu n'es plus travaillé. Y a pas de travail là-bas. A waɗoyta seeɗa. Mi waɗata ɗo. Ton tête est dure, hoore ma nden no yoori. C'est parler fatigué. Tout le monde ici, alaa ka mi yahaano. Alaa ka mi yahaano. C'est parler fatigué. Ton femme, il est sorti. Combien de semaines? Dans les semaines, tu es sorti. Jonte jelu. O jooni firte koyngal ngam ya. Si miɗo firta, wowti ɗum, mi henkoto ba jooni banque. Ka ɓawluɗa ɗon, a innay taaniraawo o Sénégalien jo. Accu mi yaa ko wurgo. Sa wowti, hey. Ko wurgo kono ɗo ko min tun faala. Wurgo a yahay. Mi addu satalde immo. Ko ni koy. Adama Sira, hey. Sama on accu nani. Hey, immo, hey, a immo, awa, fa a foftita. Jankuta. Nala to ngiɗa jang. Ɓen ton fof na jang ko min nodduma téléphone. Hara hino mo ɗo. Ayi, ndaaru koyɗen, hey, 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 hey. Ayi koyɗen, ayi koyɗen ka. Awa ɗo, hey. Adama Sira tippay tun mi watta. Ton pied, mon pied. Yalti koy. Ko fii honɗum? Ko fii taw yaw no. Ko fii ɗum. Goreeɓe makko ɓe inni, woto o jooɗano la, mi inni mo non, yo inni gore makko ɗo, yo walano la. Jooɗi to, jooɗi to, jooɗi. Miɗo jooɗi haro. Oya no wullude koyngal makko ngal hiɗa haɓɓi. Mi waɗata ɗum hannde, mi waɗata ɗum janngo. Ko baali. Ɓay o wi ko cunayri aade, min haray gasi. Eyo. Waɗu hoore ma. Eyo. Fii kala jooni. Eyo. Fiiji wota bonne hakkil. Fiiji o bonni hakkil. Fiiji wota bonne hakkil. Eyo. Min ni. Fitti, fitti. Si a memi, a memi, si a memi la, si a memi la, si a memi. Ittu, ittu. Mi masimbinte. Mi waɗata ɗum koy. Mi waɗata ɗum ko fes. Mi feeti fen. Mi feeti fen. Mi feeti. Diwal ngal lan. Diwal ngal yo yalti e wala. Haray ko min bada. Mi feeti gere rew. Si a faabini ɗum, halkete jooni. Allah, ɓa a noddila. A noddila mi. Ko mi noddirma ko ya seedi to mi nangi mbewa mba. Lanni. Hay sa nangi mo. Eyo. Mi nangi mbewa ma, c'est fini. Si ti parambara, ti pistolet to mo. Voilà. Mi waɗata.